laala sago mum nanno kala ko waɗi aduna ana woowi kala ko waɗi aduna du ana ŋaawi hannden en tawaama yooma jumma adi ñalooma mawɗi e ñaloomaaji ɗum saabi aljumaare wiyeteega aduna gaayo jumma to laakara soa aljumaare noddiretee darngal nenno min dawinii gorko dariniiɗo suudu baaba ndu fuu juggal sow kiiɓi leydi ndi so wiyaama ɗum fay gooto lamdataa ko leydi ndi annditii ɗum hakkunde hayre e ilam hakkunde cooki kañum e mooji hakkunde dañna dilli e daalaade atara saabii ceekhu Boubacary ceekhu Sala leydi ndi annditii ɗum nenno sabaabu Allah sabi aduna fuu ana yettaayo sabaabu ndi kanko e koddaajo Bakay ceekhu Sala biyeteeɗo innere Bakay inna ñaɓa kalel inna taali baabe inna misikiinen inna wundu maare ñalooma aljumaare hannde e Samba Kuucco wartii Bamako gimmalla ngona noon ni warti noota deɓ min ngarii de mi wiyeteende sira koronde geta min tawi ɗon ceekhuuji sembe leydi ndi fuu min tawi ɗon ceekhu ɗi ceekhu tan ceekhu Sala siibe ceekhu Boubacary ceekhu Sala e kodda Bakary ceekhu Sala innere golɗi les 28 min tawa 5ème mois année 2021 min dokki min mbaaraago e nguyee baarawal siro konlo so a wii baaraago siro kora hannde mbarawal siro kora anditaama jaamdo kiiri taw daali Boubacary Hamidi Ali yamma yaama jaamɓe kañum e fulɓe ana annditiima kam goɗɗo Samba Kuucco sanne nanno batte ceekhu muñal ceekhu anndal ceekhu muddi ceekhu mo seyɗaniiji yoñaade ceekhu Boubacary ceekhu Sala siibe albarka Pucco ñalooma aljumaare hannde fay gooto hokkataake ko ɓuri kon ɗum saabi kañum mbiyete rasumaani hoore jawdi albarka hokkude min hoore jawdi hannde ko Allah tegi ko fof ana hawraa Pucco aardi jaabi ñannde mbayrami galle maɓɓe ndi e du Hammady Paare Samba Laaba mbaaraade Allah kañum dullee 25 5ème mois 2020 ñannde mum du Allah jewki kam Pucco hannde ɗum wartii les 28 5ème mois 2021 hannde du ɓe ngaɗi e Pucco ceekhu Boubacary ceekhu Sala hannde kanko jooɗi ɗoo sanndi o sanndiraa ɗu so lamdiki koreeji Modibo ceekhu e Bakay ceekhu e Boukil ceekhu e Boubacary ceekhu e Bara ceekhu e Hammadou ceekhu e Diawara ceekhu e Siré ceekhu e Cappaaru ceekhu e Daaru ceekhu e Oumou ceekhu e Aminata ceekhu Sala siibe eeyi aduna wara yaddaade kala ko wari aduna ɗum hiirdi ɗum wari ɗum hiirnan ɗum wirfoo ni e ceekhu Boubacary ceekhu Sala siibe albarka maaɗa Pucco on nanii Samba Kuucco ne haala haala salongaaji ɗi nan ɗo mbiɗo wiya ɗum Dubay jaaɗo kiiɗi ɗum saabi faaddimo debbo fuu ana muuya tawee so Samba Kuucco warii baŋnge muɗum ɗo eɓe muuya tawee mbiɗo naatane e salongaaji maɓɓe ɗi mi yiyano salongaaji ɗi ngay ɗum saabi so kodda Bakay ceekhu Sala siibe muuyi tawee ennam ɗo neɗɗo fuu jiɗo salo o junanaaɗe filme ana anndi salongaaji Dubay ɗi Samba Kuucco wiyata ɗi ni ɗi salongaaji hinaa tawee ɓiɓɓe rewɓe duwanaaɓe saaraa duwanaaɓe so kaali duwanaaɓe worɓe muuɗumen ittunooɓe suudu baaba ndu dukkuru heyi lamɗo hokkii min innataani baaba lamɗo hokkii min inna misikiini lamɗo hokkii min inna ñama kala e ñaago toaɓe lamɗo hokkii min inna ñamdu toaɓe lamɗo hokkii min inna wundu mbaare koɗɗa Bakay ceekhu Sala siibe innere koni jaɓi hiiri mo riiwataa taali baaɓe ko ɓuri heewde e rewɓe so ɓamaama so a gelli ceekhuujo so a boni e taali baaɓe taali mo ɓamtuɗo sakkosi muɗum so yalti so lamdaama yalla hoɗo waɗi wiyan kadi gel ceekhuji muɗum o kadi walaa ɗo koɗɗa Bakay ceekhu Sala koɗɗa baaɓe haali ba eeyi o so faɗɗaama ɗum sawki tigi ɗum laati ley koreeji ceekhu Sala siibe mbiya diko Paare Samba Laaba mbaaraaji ƴeewa Modibo Bakay ceekhu Sala ummu mbiyanaa kam daaɗo Diawara ceekhu Sala siibe ɓi Samba garroo sabi Allah naa ɗo yottinii kam taata Hammadou Lamine ceekhu Issa jambi kiiri ni no woni no narɗaa miɗo sifoo salaaji ɗu eeyi so ɗum yottiki taali baaɓe mooɗon ceekuuji fulɓe rewɓe mani kadi Burkina Faso ceekoo basir ŋaaji riisi ceenɗo o kam ɓe saɗa ceetoowo sekngaaji banque sooka kam
bikomar kani woni biya aisa da adam zaani aisa da jibo bandira makko biyo ndir mu rombo min mi dum lombo to do risi lo mi biyoji mu e banke lanam tan amadu manga bi de sama manga sa ko to nyaano ni ni wonno tawre nam jalla ki ha fami ni mi beeno tawre be sama ko ju bu ker tuwa ali gol ande den tawa wonno biyo ani tan yes sheku bi sheku tan sheku sala sidi duyama sheku lidi ni gondi sheku bu ker sheku sala ande hawde nyalo aljumaari mi den jodi do mi den jewata mi den jomti mi jallidi e silminede e dadanede e teddinede e hokkede baalaaji dimi daneeji sheikh boukari sheikh sala dimo wono ko waawi jam sa heɓi jawdi maɗa an hokkata ko jinɗa ne neɗɗo wima bade hokku fu wona kañum nokka nokkaa ɗo funa nanga en goɗɗaki Fatoumata Abdoulaye Mamoudou Alpha Madame Ba Hyundai automatique ɗo woni en goɗɗaki kettuɗo ga goudre o mayran makki Amadou Abou Modi Sadio Bayara Fulani Sam Modi Sadio Amadou Modi Sadio biyete Tumbutu nenno inner Bakay Cheikh Sala Sidi e Oumou Bakay Cheikh Sala e Dado Diawara Cheikh Sala ɓiɓɓe suudu kodda ni ana garɗi yasoɗum won salo Dubai a yiɗi Samba Kuccu a yiɗani Samba Kuccu a haybi Samba Kuccu a jotti Samba Kuccu a yiidama e Samba Kuccu du ni ka dimo debbo muyata yiɗu dema so wiya war fa ani gora jiɗo kodda Bakay Cheikh Sala na waji de jalli war ñagam ana weri tan bamba a wari a ñagi hiddimo hokkim ka war ñagam kañum ɓuri yalde de tamiraɓe sori siidi tamiraɓe sala siidi taniraɓe Kadir Sidi taniraɓe Hamadou Sidi taniraɓe Lalla Sidi taniraɓe Hawa Sidi taniraɓe Kadi Sidi taniraɓe Kadi Sidi Souleymane Ba albarka barewal siyakoro mbaraɗe ɗiɗi tawde ɗo ɓe gara keɗɗanɓe mi haalinima en tawi mbarago goɗu ko sella goɗu ko kañi sahoo haali gomu sella ko ka wiyanaɓe haali e inere Bakay Cheikh Sala Sidi ko saabi somi wulaali hitande nde jande kiri na biyasa fuɗɗi jaago maaro so neɗɗo waɗi sa ɗanndi joomum dankorona waɗi fa fuɗɗire ñamani fa jaɓata gon hitaani nde Oumou Abidine Amadou Bawane jomri yero hamdo sireni hitaani kanko fuɗɗi ɓe premier mois 2021 o wi kam Samba Kuccu watte ouverture fami ƴa yalla hitaande nde welana hitaani nde wiɗi weli Moubilaye keɓama diwaji keɓama kalisi keɓama Oumou Abidine Amadou Bawane jomri yero hamdo sireni hitaani fansi duuɗe e nappi duuɗe e weleru duuɗe e ndendeeri duuɗe mawɗi duuɗe maamo ɗum o kañum jeali gonaaji fulla cigi coorgo aali ñaamadere debbo jalowo fa sanne sanne so jansa kañum guule ɓoleejo kodda Bakay Cheikh Sala omo anndi no ngorɗu ɗon am onon koreedi Cheikh Sala sibino soom nokkitiri puccu hawnataa ko fay gooto ɗum saabi wiye jooni pucci coodanaama pucci mbewi dawdi pucci ganndi ki gella cakkitiraama pucci jalti ɗowtitiraama pucci naangama cori ɗowdi pucci ñaagam tanaaɓe ɗokki pucci nan Cheikh Boubacar Cheikh Sala nan Cheikhuji mbaago huunde nan Cheikhuji keɓɗo huunde nan Cheikhuji jinɗo huunde nan Cheikhuji jiɗanaaɗo huunde batuuji kawreteeɗi ne mbaɗi ɗi fof so batuuji ɗi mbaɗa nana e ndendoɓe ban Cheikh Boubacar Cheikh Sala wa so altaama lobbirti e noddam mbiyan ba Cheikh Boubacar Cheikh Sala wa so Cheikhu ɓe mbaɗi e noddam sabu mo hoore Cheikhu ɓe mbiyan fa Cheikhu Boubacar Cheikh Sala wara so ñama kala e ngari so ɓe ngolli alalan ɓe mbiyan nodde Cheikh Boubacar Cheikh Sala ñamrooɓe sabu allah ndura muuɗi ɓe ɗum ngeri mbiyan nodde Cheikhu Boubacar Cheikh Sala si ɗum rokkotimaa haali ngoosam ko kalfinaɗa ko aɗa wawti siide bannda fay gooto gonɗe e leydi ndi tawaɗo bammum yoppi huunde so wawtutaande wawata okke dende kinaan jottoɗa Cheikhu ɗi Cheikhu tan seekal kabira Hammadou ɗi Hammadi tan Hammadi amiri Cheikhu wuldu Baba Hammadi wuldu Ali Dina wuldu Cheikhu Sidi Hammadi wuldu Cheikhu Baali wuldu seekal kabira za hee kuntanke mi haala kuntanke yottaaki jiiriɗu wallaani kuntanke wallaani kuntanke wattaaki neɗɗo kuntanke so wiyaama a wana huunde nde soɗɗe mettima a wana ɗum tan awri amir Cheikhu al waata wuldu Baba man ari amir wana kuntanke mettata amir sabu amir nanndi kuntanke o wana kuntanke so wii ɗum wana kuntanke mettat ɗum ko baabiraaɓe makko ɓe ngolli kakkudu jalle so wiyaama Cheikhu Sala keñen
yetti ci wal wax waxu ci be am bar hokkede puccu bamako yaa kollede puccu bamako yaa ko buri yawde yitta kala de telephone ndiyam hokkama puccu e ngu dari ya suma da dari do mabbu ka dum ka wona bamako dum ka hande yawa sanni cheikh bubu kay cheikh sala al barka bare wal haaji cheikh cheikh ko e ngi do al barka bara bu ñen mo do so mo ni dama ba ci sama na ba ala Chibe, Albert, le 28, 5e mois 2021.